kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hiira moon habaruji meɗen États-Unis giɗoɗen ko toon to Washington ko siftinton tan hanki jamma hono gardiɗo leydi États-Unis en wayno arino kadi e télévision to congrès huccidde e américain ji pour wawde halde men holto leydi ndi yarata surtout ko fate ngalumu fate kisal mum ko fate gueɗe kewɗe tugnade galle jandiyankoɓe wiyeteɓe NPR koɓe kala mbi Donald Trump haysin omo andi gueɗe ɗe oɗo sa joni ɗo e États-Unis no may musini no gurdam na way bondini no sécurité no kisal wasde wonirde wonande pour américain ji ni eno nanodiral wasi wonde ni ɗum ɗo fof ene wayno kanko hoore makko o wondaka ɗum ɗon haaluji ɗi o haali ɗi ene wayno ardi hanki ko ƴettade démocrate en ƴettade yimɓe kala ɓe gondani makko yennude kala lundiɓe kadi gueɗe ɗe waɗata en ko hunde ngalla kanko hoore makko wallanimo donc pour mabɓe wiide wonde ko woni koye wadde show ɓe kaali en toɓe joyi ɓe mbi wonde holko woni kanko Donald Trump ko dañani wadde haysindo ɗeɗon toɓɓe kamɓe démocrate e konngol kanko gouverneur mo Virginia nde ɓe jaabi discours makko ne wayno ko kamɓe koye mabɓe jañima no fewi holko manki américain oɗo sa joni surtout tawde huccina en woteji hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom woteji suɓade sardiyankoɓe toɓɓe ɗo ɓe kaali en ɗe toɓɓe adan ɓe mbi wonde ko message mo fonno huccinde américain wallude républicain e surtout parti makko pour ko fate en beele yimɓe ne mbawa yidde wotande ɗumen so tawi woteji gaari ɗum non mois de novembre ujunnaji ɗi nogas jeegom kono noon e wayno ko kanko Donald Trump o salima famde walla o salima kanko hoore makko gonɗinde wonde ko gurdam ɗam nene ɓeydo tiide oɗo sa joni tugnade kadi e NPR ko haali ɓe mbi wonde ko tuggi tan hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi ha e oɗo sa joni no gonɗen ɗo ene wayno ko gurdam ɗam no wano tidde rawane ni joni ɓuuri bonde e kaali kadi gueɗe kewɗe ɗum ganduɗa ko fate en kisal gongal leydi ndi ɓe mbi kadi ene wayno ko kamɓe NPR e nder discours makko walla campagne makko hitande ujunnaji ɗi nogas e nayyi ɗum ɗon message ko haalanno kala ko yennano ko fate ngaalu leydi ndi ɗum ɗon omo joguino hen gonga par ce que on sa wona kanko ardino leydi ndi donc wona kanko yennete ko fate ngaalu kono ene wayno oɗo sa joni tawde hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom mo woni donc mo foti famde kala ko manque ko fate ngaalu walla kala caɗele gonɗe ɗo ko fate ngaalu ene wayno ko kanko hoore makko woni responsable muɗum ɓe kaali kadi gueɗe kewɗe ɗi ganduɗa kanko hoore makko Donald Trump o jaɓani heftinde ko fate immigration e nder NPR ko haali mbi kadi haysindo américain ji kewɗi ene wayno ko ballinoɓe kamɓe républicain ji hebde woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ɗum ɗon ko sibabude ene wayno kañumen koye mumen ne jinno kala ko wiyete déportation ka ɗum noon kala yimɓe ɓe ngala kayitaji criminel en wonɓe ɗo en wiide mabɓe tawde mbawi yaltine leydi kono noon ne wayno ko no immigration liggori liggey muɗum walla gouvernement makko kanko Donald Trump no waɗiri golle muɗum ni ko fate immigration ene wayno kamɓe foof américain ji découragé men oɗo sa joni tugnade hande sondage uji jaltuɗe mbi wonde kene ɓuuri 60% américain ji oɗo sa joni ene wayno découragé ade gouvernement makko ko sibabunde gueɗe parɗo en immigration ɓeɓe nanggata ɓe wona yimɓe ɓeɓe mbino eɓe nangga ɗumen ɓe gueɗe ɗo ɗiɗi ɓen guel kanko Donald Trump ko fela ko fate oɗo discours koko fate e ngaalu leydi ndi kanko hoore makko salade ni haalde oɗo sa joni hon caɗele gonade goto fof caɗele jogui sibabude gurdam men ko haali hen o wi wonde ko sibabude ko fate en essence usima e leydi he kono noon o gonɗinani holko woni caggal muɗum hol caɗele goɗɗe jogade ko fate ngaalu leydi ndi o salima kadi gonɗinde hen oɗo sa joni sibabude caɗele jogade oɗo sa joni ko patuɗe ngaalu ɗe fof ko caɗele sibabude ko ɓuuri hen hewde ko tarif mo waɗato siftindon tan ko tarif kadi ene wayno ko kanko hoore makko Donald Trump o dañino kadi hono cour suprême wawini samminde kala jamiroje ɗe o wonno ko fate tarif ɓeydude kalis e impôt ji ɗi ganduɗa en douane taw ko marchandise gummoto caggal leydi haysono kanko Donald Trump e nder discours makko kadi o hucciti e yimɓe nayo taw ko yimɓe jaaɓe cour suprême arnoɓe toon caggal nde kanko hoore makko nde o yenni ɗumen nde o ƴetti ɗumen yontere ɓennude fof o wi wonde en wona haysono ko cour suprême salima ko wi ko en waɗi ñawore mum wonde kanko mo jogui peeje goɗɗe no sallori kanko ne cour suprême ko waɗi ko o waɗa peeje goɗɗe ɗum noon e wayno ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kadi kamɓe NPR ɓe mbi ɗum ɗo fof ko toɓɓere ɗiɗaɓere kadi kanko Donald Trump ne wayno bonni discours makko ha hande tugnade analyse moɓe kamɓe NPR ɓe mbaɗi mbi wonde ko jaabol kamɓe démocrate ɓe mbaɗi sifti noon ko gouverneur mo Virginia ko kañum hoore waɗi jaabol ɓe mbi wonde jaabol kamɓe démocrate mbaɗi ngol ene wayno ɓuuri addude toɓɓe kewɗe toɓɓe ɗe ganduɗa en américain ji fof ne kawri hen tugnade noɓe kalirni en analyse moɓe mbaɗi ɓe mbi wonde duuɓi 16 ɓennuɗi ene wayno ko kamɓe démocrate en jaabol ngol mbaɗi ko nande contre kanko président mo États-Unis taw ko républicain ɓuuri nannade ɓe mbi wonde kadi wayno ɗum woni jamma o kadi ene wayno ko jamma talata ɓenɗo joom hanki ene waɗi kadi discours makko walla gargol makko toon to congrès addi ko ene wayno ko jiiɓu ndu en yiyede muɗum wonde présidentante sarɗiyanke ono jeeyaɗo toon to Minnesota hono kanko biyeteɗo Ilhan Omar yiyedemo kanko hoore makko mo dugda e Trump walla mo jabodira e muɗum sibabude Trump kañum horum nde haali haalluji bonɗi patuɗe en e yimɓe communauté somalinaɓe wonɓe toon to Minnesota e yiyede kadi hono représentant goɗɗo kadi jeeyaɗo toon to Texas hono kanko biyeteɗo Al Green kanko hoore makko addudemo natal ngal ni winda hen wonde ɓaleɓe wona baaɗi ɗum noon kadi ko hunde siftinde
fate wonde ko kanko Donald Trump won gueɗe ɗe o e media makko social ɗum noon ko vidéo ji mo holla hen ono ancien président Barack Obama e joom suudu muɗum on waɗi ɗumen no baaɗi ni on waɗi hoore makko no mbaɗode leddi ɓe garti kadi e discours makko kanko Abigail Spanberger ko gouverneur mo Virginia haalluji ɗi haaldi ene wayno haali haalluji kewɗi surtout en haalluji en ene wayno ko kañum o ɗum ruttima ko fate ngaaluɗi ndi o ruttima en kadi wayno oɗo saade joni caɗele Amérique naji fof pino subaka fof ne yaha toon to nokku sodde ko ñaami caɗele ɗi jogui donc ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe NPR ɓe mbaɗi hen toɓɓere sakkitirde ɓe mbi wonde ko no oɗo saade joni Donald Trump ko ɓuuri hewde discours makko e ko gueɗe tan patuɗe e gueɗe makko gurdam makko wona gurdam yimɓe Amérique naɓe kala ko woni haqqille makko ko ɗum woni ko waɗata o haala tan ko gueɗe ɗe ganduɗa mawninoji inde makko mawninoji ko fati présidence makko naɗe NPR perdi chance mawɗo sibabude o noddani indépendant en o noddani kadi hay yimɓe républicain ji mo ganduɗa oɗo saade joni ɓe gondani makko o noddi tan ko yimɓe jeeyaɓe base makko hay base makko kadi o haalani haalluji ɗi ganduɗa kene murtinde men ala haali noon affaire démocrate jamma hen kene wayno ko kamɓe jeeyaɓe cour suprême ari toon ko yimɓe nayo ɓeɗon yimɓe hen jeeya hen hono tawaɓe discours makko hono gardiɗo cour suprême hono kanko John Roberts hay sinno wonde komo jeeya e ɓeɗo ɓe ƴettuno kanko Donald Trump yontere ɓennunde ene jeeya hen kadi hono kanko justice mo mbiyata libéral justice Elena Kagan ene jeeya hen Brett Kavanaugh ene jeeya hen kadi Amy Coney Barrett ɓeɗo ɗiɗo Kavanaugh e kanko Barrett kene wayno ko kanko Donald Trump addi ɗumen to cour suprême kono ne teskira hen wasde arde ɓeɗo hono kanko Clarence Thomas ɓalejo goto gonɗo toon gorko gonɗo toon kañum hoore mum ko jinguinomo kanko Donald Trump ene jeeya hen Samuel Alito kañum hoore mum ko pro makko kanko Donald Trump ene jeeya hen libéral goɗo Sonia Sotomayor on kadi ko libéral ne wayno ko debbo ene jeeya hen Neil Gorsuch wonde Ketanji Brown Jackson Neil Gorsuch noon e sifti noon kadi ko ne wayno ko kanko Donald Trump haali inde muɗum ni en fulliti ƴettade ɓe kamɓe yimɓe jeeya cour suprême sibabude ni ñawore ɓe mbaɗe ko fati tari ko ruccitade en tan caɗele ganduɗa jeeyaɗo discours makko to en hono kanko représentant jeeyaɗo toon to Texas biyeteɗo Al Green caggal nde o addi konngore makko neten kolli hen ko ɓaleɓe wonde ko kañumen koye men mbana baaɗi ene wayno ko kamɓe yimɓe sécurité wonnoɓe toon ɓe poursuit ɓe jaltinimo toon to congrès ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa teskitande toon par reporter uji NPR to Pentagon ɗum noon ministére maɓe ko parti défense kamɓe Pentagon en wayno ɓe mbaɗi appel kamɓe en koye mabɓe ñawore arnode blogde hono département défense pour wiide wonde kanko Mark Kelly eɓe gusti ko fate jobdi nde yoɓe tan walla kamɓe eɓe nawama toon to cour martial ɗum noon ne wayno ko kamɓe défense ɓe mbi wonde ko waɗoɓe appel saabu ɗum ɗo en oɗo saha joni ko kamɓe laamu ngu continue miijade wonde ɓe jogui gonga e surtout enne ñawde hono kanko Mark Kelly caggal nde tawno kanko hoore mamo jeeno e ɓeɗo démocrate en jeegom wannoɓe vidéo wiide wonde ko ne ciftino won américain militaire uji potani jabde jamiroje garoje mumen taw jamiroje ɗe wona jamiroje dewde lawol ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Peter Hegseth mono waɗa peeje fof ɗe o wawi wadde pour beele tampi Mark Kelly siftinta no Mark Kelly ene wayno ko kañum ɓuuri wonde jogade grade e nde retraite nde par ce que ene wayno nde yahata retraite nde kañum worum joguino ko grade capitaine ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe défense ɓe mbi ko waɗoɓe appel ko fati immigration hande hono gardiɗo homeland sécurité hono Christy Noem en wayno e nder konguɗi ɗi yewti o wi wonde ko kala yimɓe liggotonoɓe to aéroport uji ɗum noon ko TSA hawnaki jobdelu men ko dartinowo ɗumen ɗum ɗo fof sifti ɗon ko wonde ko kamɓe congrès e kamɓe maison blanche ɓe nandindirani ha hande ko fati budget pour wonande immigration démocrate ɓe continue hande jogade position ngaji mabɓe wiide wonde ko so toɓɓe sappo ɗe ɓe namdi ɗe so tawi jaɓa kamɓe koye mabɓe ɓe jaɓata ha wotande homeland sécurité ɗum noon immigration budget bawɗo wonde fof ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe républicain ɓeni kamɓe ne durno banggue mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Christy Noem e nder konguɗi ɗe ƴefti o wi wonde sibabude budget ala kala yimɓe liggotonoɓe toon to port uji ƴewannoɓe ko fate kisal yimɓe ɗannotoɓe kanko hoore makko chèque uji men mawo dartin ɗumen habaruji men international ko toon to Mexico tan jahatan ɗum noon tugnadi kadi ko yaltino hono kanko gardiɗo leydi Mexico hono biyeteɗo Claudia Sheinbaum Padro e nder konguɗi ɗe o yaltini o wi wonde ko no wayno koɓe portoɓe plainte kanko Elon Musk gonɗo ɗo e États-Unis kanko Elon Musk noon e nder conférence mo kanko gardiɗo leydi Mexico wanno ñande 29 lewru février o haali hen o wi wonde ko Elon Musk wi wonde ko gouvernement mo Mexico e wonde ko contrôle ɗum ko ɓeɗo bandiji yeeyoɓe drogue ko mbiyata cartel en ko hunde nde ganduɗa en kanko gardiɗo leydi Mexico o wi wonde ko Elon Musk ala faux preuve mo kene haala ɗin haaluji ko siftini ɗon tan ñande 22 lewru février militaire uji Mexico tugnari ko yalti oɗo saha joni e ballodiral américain ɓe mbawino warde hono gardiɗo pelle jeeyojo toon drogue takketeɗo ko fati drogue hono kanko biyeteɗo de nommation Rubien Oscar gandiraɗo El Mancho e bargol makko kono ngol ɗon bargol addini caɗele kewɗe wonande kamɓe jeenoɓe e ɗeɗon pelle jogadeɓe mettere wonde mawɗum e waram ɓe mbawi duppude nokkuji kewɗi ɓe mbawi kadi yande toon hay aéroport uji tugnadi ko yalti oɗo saha joni wayno ko to Mexico état ji kewɗi ko wayno Colombie eɓen continue hande seppoji mabɓe pour habde laamuji gonduɗi e États-Unis ko ɗum waɗi kanko Elon Musk o postini ɗum e nder page makko ex wiide wonde ɗeɗo pelle waɗboni hen ko wiyeteɓe cartel andiraɓe ko fati yeyde drogue uji ko kañumen contrôle gouvernement Mexico ɗum noon e wayno ko kanko gardiɗo leydi Mexico oɗo saha joni o weltaki kaɗen haala